Mauvaise nouvelle. Bawuri a anndi hannde, lamminaaɗo e laamiiɗo wanaa gootum. Aduna on ka fewndii ɗo, wo si tawii unayɓe suuɗindirii ley nanki, ko unetee kon laaɓataa. Miɗo yewta on ko honɗum Bawuri heɓi. Haray kala hawruɗo o vidéo ɗo, meɗen toro ma senndutugol mo. E wonaa mone hay gooto, kono kala ko fewndii en wowlay. Haray Bawuri e ɓeyngu mum immino ka suudu mum Tele Lambanji to, hewti ka aéroport yaarugol France. Wo ɓiɗɗo Bawuri no jibinana ɓiɗɗo France, fii waawugol yahugol ƴettugol on ɓiɗɗo. Ɓawto ka aération monti ɗum ka Palais Mohammed V. Ɓen no Bawuri buusataa ɗon teppere tew, wo si ngala tawti ngala ɓe helay ngala. Awa Bawuri waɗanaano go e ɗiɗi. O yiltino ɗon heña heña. O lannditaaki si tawii kunkure no juuwa ndungu. Ay ko seppi leggal accataa belen. Haray Mamadi Doumbouya holli wo kamɓe laamoduɓe ɓen fow gooto buusataa ɗon haa ko watta ko waɗa. No anndirɗon non, kanko Bernard Ngomu, o yawno Dubai, o démissioni. Kanko Mohamed Biavogi, o yawno Italie, o démissioni. Haray mirmirji buy yalti, sabuna ɗon anndi. E Mamadi Doumbouya anndintinni, o liɓay o gouvernement Bawuri, kono détournementji buy no nder ton. O holli, kala ministirjo yaltoowo leydi ndi, ko maa yaha huma ka salndu Amara Camara, secrétaire à la présidence. Ko non jonnata kaydiri, motif ko yaltinta ma kon. O immina ko iwtira ɓaawo ma. Kono a yaltataa an tun yaara no faaliraɗaa o. E awa Bawuri no jokki en dan de. Allah tawno hara ko ɗum woni sabu o. Hara ko boobo ma, ɓiɗɗo ma jibinana boobo. Si tawi wanaa ɗum, haray ko saati kon no saati, musiɓɓe am mbela ndarude. Awa Bawuri yiltano ka aéroport goy. Yimɓe wonɓe ɓaawo makko fuɗɗi kenugol, c'est pas les causes. Laaɓay, kono yilti mo. Kono ɓe yiltinani mo ka aéroport. Ari Air France costi, billet kupaama. Ɓeyngu makko hewti, o hewti. Ɓe yo yaata. Kono faalɗo yeddude. Haray ko hombo woni ko ƴawnani en ɗum? Ko o journalistejo ɗaɓɓitoowo ko suuɗi, wi'eteeɗo Abdoul Latif. Ɗon anndi on ɗon kanko kadi mo humpiti piiji buy feƴƴayɗi dow ton. Kala ka o tappi jama on ndaaray. Haray ka tigi tigi, kanko Bawuri fewndo ɗo ni mapunde no sori nani. Goɗɗo anndaa ko hannde ko janngo, ko Allah anndi. Kono Bawuri ko gerɗaa o ko gerɗaa. A annday pullo laamaaki pullo ko lamminaaɗo yeeso Mamadi Doumbouya. Fulɓe ɓen, wonɓe dow ton ɓen fof ko jonneteeɓe ordre, wanaa jonnooɓe ordre. Bawuri non, hannde woni trop tard. Mi wuli ta sakkitorno Kasori Fofana sakkitori non. Haa, ka juuto wo ko ɗo yatande ɗa seeda e Mamadi Doumbouya. Sabuna, kon ko jiiɓuɗon ka transition ɗo, on yaray ɗum. On yaray ɗum haa lootoɗon. Ɗe golle bonɗe ɗe jiiɓuɗon ɗo. Ngono ngattoto anndude, hannde Bawuri no jaaɓondire, woɓɓe no ferora ga, woɓɓe no yiltira ga. Bawuri yilte aéroport. Way ko no wawata wonirde. Anndi ñande gore, Cellou Dalein yiltano Jawali talli, hannde kadi Bawuri mo hoolorno ɗo ngo. On ɗo yiltama Jawali ke talli ke. Na cadre fulɓe mari problème. Ko leñol fulɓe ngol mari problème. Ko enen woni ɓe teddina, ɓe hittina fii muɗum. C'est-à-dire kala pullo yawɗo ton, piiranta fii leñol mum ngol. Piiranta fii leydi mum ndin. Ko woni piirande ko fii jiifa mum on e intérêt mum on. Mi haalani on non, Mamadi Doumbouya rukay on. Mamadi Doumbouya, on annday gikke alaa, on ɓura Sadiba Coulibaly. On ɓura Célestin Biavogi. On ɓura Foninke Menge, on ɓura Billo Ba. So on sikki onon o yahay ɗon waɗon duufa muɗa. No heɗondira film kaka fen. Haray musiɓɓe Bawuri ko ɗum ɗo woni ko heɓi hanki ka aéroport Conakry. Ɓen yo buusata ɗum. Ko ɓe jiiɓi kon, ko ɓe prépari kon, ɓe fof ɓe wonta e nder ton haa ɓe annda kon no ɗum ɗon feƴƴirta. Awa no anndirɗon non, fii 31 décembre on ko ko ɓatti, hannde ko hannde, hannde ko 25 décembre. Haray ɗen heɗiti ko arta kon. Mo kala e kala mo. Kala hawruɗo vidéo ɗo senta mo layka mo, ko payku saare ngal, payngal labal ngal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗe a payle. On jaaraama.